so neɗɗo wawa wonde wuro walla diwan ma falde mo wawi wonde kam yakari nokkure makko so Allah ina rokkira fadata e donanɗi sabu so arsugo fadi donanɗi ko donowo jingana Haruna Gala Jalalo Ba ko arsugo rendo men nafoore makko ina heewi famɗani wonande o sagata mo meeɗa fadde hay goto e gollal haute conseiller des collectivités territoriales hoorejo dental ngendiwal pelle aynaɓe Sénégal Haruna Galo Ba ko jaggal e gaynaka Sénégal dusgal dendagal jagorde gaynaka Jilay Abdou Diouf ɗum ni saabi ha gonɗo jagorde gaynaka hande o wi ko o jaggal timmugal e callalal gaynaka Sénégal o gollima ko tiiɗi e commune mo Gamaji Sare juuti kadi ko o woni piiɗowo ardotoɓe commune o dadowo rutto kadi duusa ko on hande sohli foɗanade gardigo commune mo Gamaji Sare haɓade caɗele dowri e basal daranade kisal jeeri e riwtude borƴede addanimo darnude to nammarel brigade de gendarmerie o sagata joom jokkodire bawɗo balloyade ko woni to woɗɗi ha Brésil gam wallide gaynaka e rendo mum ko kam sohli hande ɗaɓɓitde gardigu commune Gamaji Sare o gorko bawnoɗo ɗuhade e mbiyanu gandal baba mum bawnoɗo yondinade e arsugue galle baba ina werti juuɗe gam wallodirde e mon e yaltinde commune Gamaji Sare e heegue basal yaw e human binnagal onon wonɓe e commune mo Gamaji Sare gila e rewɓe e pelle mumen sukaɓe e pelle mumen ha e mawɓe e dente mumen Haruna Gala Jalalo weeɗi on juuɗe gam daradade e tafde rendo ɓamtare